bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habdirde Pindi TV ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo ko ɓiɓɓe mbimi wonki renduɓe miijo e feere wadduɓe junggo e fandu yewtere men wiitende holmbo woni an tawa ko tongode capanɗe 5 en calmini khalifaɓe diine e khalifaɓe aada kono en calmini kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en susnuɓe en e nder galle o mo ganduɗa ko ayawa habdirde wiitende Pindi TV tuggude baba Abou Samba Diop ha yetti Daoud Gueddado Maymouna ha yetti o mo ganduɗa ko Tata Leyla Ndiaye hande noon yewtere holmbo woni an bismima kadi ni groupe mo ganduɗa ko nalankoɓe fulɓe kono kadi ni e nder pulaku kadi ni ene jogui hinde ni ganduɗa ko nden ɓe innitorto nde tawno saaha fulɓe ne mbiya ñaldoɓe e cahaɗi e ñaldoɓe e kosaɗe ɗum noon mbiyen ñaldoɓe e mbooyi joftidoɓe kadi ni e pundi ɗum noon en miijoto fulɓe aynaɓe miijen kadi fulɓe ɓe ganduɗa kadi ko watɓe ladde seeko mi naata nden hinde woni hinde nde ganduɗa so tawi lehe pewdama walla ɓidduɗe pewdama ko ɓen goni fewdoɓe ɗum kono wona tan wadde ko wiyete ko lehe ɗe walla goɗɗum ina yaadi hen kadi ni yimdi woni lawɓe ko ɓen bismiɗen e yewtere men holmbo woni an en batta noon so wona tottudeɓe ɓe calmidira yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV tawa leelani assalamu aleykum kolle amin koye mon Similahi no kesa, similahi no kesa, similahi no kesa, Abrahmani jam no kesa, Dora jam yo mi dori no kesa, Dora jam yo mi dori no kesa, Dawe kale mona imi kale no kesa, Dawe kale mona imi kale no kesa, Maimuna samba chala no kesa, Maimuna samba chala.
weeli hana hanirtuni ɗum ɗo kadi ni tawate tan koye pulago ala ɗo ɗum yiyete kadi ni sonayi pulago duttotoɗen joni omo ganduɗa ko Sambo Labbo garoten koye Sambo ko joguiɗo diɗɗal mum walla kadi ni eɗen mbawi ruttade caggal seeɗa nde tawno mi wi so ɓidduɗe ɗe pewdama ko onon pewdata ɗum kono eɗen mbawi jaggude oɗo o wona pewdowo ɓiddugal ko neɗɗo labbo mo ganduɗa ko joguiɗo diɗɗal mum walla wona joguiɗo diɗɗal eyyi mi salmini on bandiraɓe nanowo danam foof kadi mi yetti Allah nelaɗo mum yetti nene baba mi yetti kadi sababu gaddu ɗum ɗo hono Maymoun Samba Thiala Samba debbo cedɗo debbo mo lowre lumningo wuron wiya Ceñaf ɗum juuɗe leydi France eyyi min Samba Labbo kaldo mon ɗo min komi cehowo kono aduna ne heewi jole jole mi yi nalakagal ngal kadi ko meccalam weeli kam mi naati hen mbiɗa ummini darde pulago e weltinde ɗumen ni ende wonno wiya ko Labbo dikko pulla Samba Bambado Demba Jaliñere so tawi ɗe geɗɗi fof so tawi somi tawra ɗum kadi komi taw ɗum ɓi tawi sengo ɓi tawi nalakagal ngal kadi dillimin kadi hannde ko pulago yooɗi min ko pulago ummin min ko pulago ko ɗum kadi woni komin cohli min jiiɗi kadi ko nawde leñol ngol haa to doolami ɗen jittide wata kaaƴe ɗo ko ɗum kadi woni ummin min e nder saha hannde o Allah noon addi kam ɗo e laamorgo min naati ɗo e nder télé Pindi TV beela so tawi en duttoto caggal seeɗa wonde Labbo mo ganduɗa ko cahannoɗo nadde nder ladde suɓo toon ko lekki ko ganduɗa ko ɓurki fortade ina daña hen undugal no daña hen goɗɗum beela so tawi woni a wi aɗa nawda ɗum e nalankagal ngal beela esata musde seeɗa eyyi no woodi sabu gonga nden ko ɗum ɓurnom dartorade kono e nder oɗo saaha ko nalagal ngal ɓurmi dartorade ewa hannde e nder saaha mo gonɗen o ko nalagal ngal ɓurmi dartorade e wonande wonno leñol pullo wona leñol caahan fulɓe ene jogii doole fulɓe ko joom cosumuji en joni noon mbiɗi anndi so tawi somi ƴetti nalankagal ngal hannde ma waw yaadude pulago ngu ko ɗum tagi mi joƴƴinaani seengo haa laaɓi kono hannde o e nder sahara gommi ɗo ɓurmi nanngude ko affaire nalakagal ngal beela ina jogii kadi ɓe ngannduɗaa taw koye lawɓe yimiyankoɓe en calmini waaɓen Malick Paty Sow e waaɓen Bandiagaji en ko lawɓe ɓe ngannduɗaa ko mawɓe beela ina jogii ɓe ngannduɗaa ko ɓen timtonɗaa ko yimooɓe ɓe ngannduɗaa aɗa sahaa fof aɗa ñambanno joomum en eyyi Malick Paty Sow mo kalɗa ɗo o kadi mbiɗa yetta mo no feewi mbiɗa yetta galle makko mbiɗa yetta kadi jeewo makko mbiɗa yetta kadi lembel makko mbiɗa yetta hono bandi ko debbo minen Mayram 2012 nganndu mum e nganndumi galle o Allah addi kam noon e galle makko hettu gane ma gilden ha ñallal ngal kadi ko ɗon gommi Malick Paty Sow noon on tuma mi tawanmo ɗon mi nananmo kono noon mi yiyani on tuma omo yima ko nalanke fulɓe noon kankone ko waɗata ko kadi ene yaade jamanu machallah eyyi o noon nalankagal ngal jiirum ngal ko sukaɓe amen lawɓe to amen to mi yii ɗumen haɓe mbaɗɗum min weeli kam dewmi hen ñembumi hen ha heeɓi ɗo eyyi ha kimmi hen connaissance kimmi hen woɗɓe fulɓe yontaɓe kimmi hen rewɓe fulɓe yontaɓe wawɓe nanggandimi wawɓe kadi nafdimi hokkuɗem kadi cuusal ine daari caggalam beela aɗa jogii kadi ne jokkodiral ma hakkude ma e lawɓe waaɓen Boolo Gajigo en Boolo Mawɗo Boolo Tokoso e woɓɓe arɓe waaɓen hannde no Salif Tasor en beela oɗon jogii jokkodiri Boolo Gajigo e Boolo Tokoso e Salif Tasor kamɓe fof mi nanat ɓe meeɗa yiideɓe sabu Allah beela kadi ne ko e nder ko mbatton ko oɗon mbaɗa lappi ngam yaade hannde waade no yaade Nguy walla yaade Tareji walla yaade Podor lappi mbayde hono noon eywa lappi ɗi haɗi e nder mijam kono lappi ɗi min ɓuuri wawde waddiri koye nder Fouta min no damgo o ko wayno minen e Dara Labbo en Yaya en Lassane Labbo en e ɓeɗo miñiraɓe gondumɓe jamma e ñalawma suba hay kihiɗi komin mabɓe lappi amin jaaha e worɓe fulɓe he e rewɓe fulɓe he amin nelane yangueji ɗi amin nelane programme uji ewa min jooɗaki soko Allah ko diɗɗal ni emin mbawi famde oɗo saaha yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV ɓuuro famde ko diɗɗal joguiɗa woni groupe ko diɗɗal joguimi ko groupe joguimi groupe o ko ɓeɗo minen wonɓe ɗo ɓe diɗɗal ngal no ngal wiyete groupe diɗɗal ngal ko groupe Samba Labbo
groupe Samba Labbo Eyi. ɗum woni inde nde ɗum woni inde nde e kala sahaa kadi ni beele oɗon nodde ko wayno kirloji e nder reedu Fouta walla e nder laamorgo leydi Sénégal ngam noddede ngaron notoɗon ngam wadde fijirde mawde eyi hamin nodde consul uji hamin nodde yanguiji hamin nodde mirnaji hamin nodde ƴaroji baali fof hamin nodde kala ɗi pullo dillinɗo hunde so tawi siftori min ina nodde min waɗa min déplacement itti min to galleji babiraɓe min ɗo nani min to galle bamum ɗo hande eɗen teski kadi ne ko wayno yimoɓe men fulɓe mbiten tan ko fulɓe nawren fof way kono ko natgol mumen studio yaltin album en ɗisi sattude to banggue lawɓe ni eɗen mbawi wiide teskiɗen hen tan ko Fatou Lawɓe on tan naati studio en calminimo no fewi kanko woni Fatou Lawɓe en calminimo no fewi kanko ne maw arɗo so tawi a meeɗi nadde studio gam yaltinde album eyi mi meeɗa nadde studio gam yaltinde album mi nanayi e miijam noon mi nanayi kadi e pelitalam kono hunde foof koma Allah hoddira kadi koma Allah yamira nde won noon hunde fof ne jogui lawol muɗum hamin jiiɗi yettinde lawagu ngu to ñeñagu goto foti yettade ɗo so tawi Allah hokki kam moyen hokki kam doole hokki kam sagam so tawi ɓiɗa yeeɗa ɓiɗa yiiɗi wadde ɗum men so Allah lamɗo niwni so jabbuli saabu nelaɗo muɗum ɗum noon ko ɗon joni joni en duttoto toon to welnere nde kadi woda ko dokkuɗon bandiraɓeɓe kono noon haade men yaade hen e jimɗi jimateɗi ɗi kala jimol ko morceau ji ɗi mbiyeten morceau fof no jogui inde mum beele onon oɗon mbaɗira hono noon taw wona min jaadi bano weedu nayyi labba e pullo jiiduno beele oɗon jogui tan pengte ɗe ganduɗa ko tengtuɗe ɗe pawate mbiya Amadou Tidiani Ndiaye e diɗɗal mum Amadou Diallo Yero e diɗɗal mum goto foof no jogui inde mum oɗon joganiɗe ille eyyi no woodi morceau ji keesi sabu hay debbo ceɗɗo min fentinimo morceau mbiye ceɗɗo yo Maymouna Samba Thiala tigi saha fof hamin jogui morceau ji min pentata e nder miijoji amen e nder koye men ina woodi kadi morceau ji sosunuji amen ganni ewa ɗiɗon kadi ko min tawɗumen tan nde won noon cukaku ne heewi jolte kadi nalankagal so tawi sa woni mum sa woni ɗum katante saha sa fof wota ko jaltirɗa banggue goɗɗum ewa ko heddi ko noon morceau ji lawɓe kadi ne godi tan gandade cosaan taw ɗiɗo so mawɓe men hanki kettinum ɗumen ni ina ganda ɗiɗo ko ɗi gonno morceau ji lawɓe e nder on saaha noon ɗin hamin mbaɗa ɗumen ni hamin mbaɗa kadi kesi hamin mbaɗa fof tigi eyyi ko noon wayi ɗum noon joni joni on dokkat min morceau gulɗo jaw woto ɓuuɓ yo wul jaw ko Pindi TV woni ɗo morceau gulɗo jaw pindi koko yeɓate e aduna ngulne ha wulo yo wul jaw inchallah rabbi emin yewoɓe Ayawa Habirde Pindi TV wonɓe ɗo baba yo wul jaw
ɗum noon Allah jarama on jarama yeɓoɓe ayawo habrirde Pindi TV ɓe dañi kadi ne beelam mawɗo kono kadi ni eɗen gandi hojemaji ɗi natti woɗɗude ɗum noon ko beelam duttotoɗen koye bani men debbo woni omo ganduɗa ko Coumba Labbo Sow nde tawno so tawi worɓe ɓe jiyama rewɓe ɓe jeeti so rewɓe ɓe jiyama worɓe ɓe jeeti kamɓe ko yaaɗoɓe ɓe certata beela kadi ni wonde debbo labbo jahowo jimowo beela ɗum ina weeɓi. mi salmini on kala jooɗiɓe ɗo ɓe mi salmini on yimɓe mi mani on jettoɗe noon tigi wonde debbo labbo jimowo jahowo ene yirloni yimoyo weeɓani dongal minen rewɓe gati toujours debbo kala to yaha ko kalfaɗo jagula men way tan kono dimuma ƴettuma daña kew yiɗi yiyenede ñeeño nawma kono no worɓe ɓe mbaɗirta groupe aji ene jahani ene waɗi hen kadi ƴettoɓe tawji mumen ene jaaha ene jimoya hono ɗin ñalawmaji minen noon hamin jiiɗi wadde ɗum kadi hamin jiiɗi kadi dañde ngabbirɗe tomin ngabbi hamin mbawa wadde ɗum kono saaha hande o min cuwa wattu wadde ɗum taw hande oɗo saaha kadi ne ko wayno hono ɗum ko hojomaji men terodiroten jiɗɗen tan koye gonɗen koye uddugol so neɗɗo jiɗɗo mon heɓde tawde ko diɗɗal jogui ɗon holto heɓata on jiɗɗo min heɓde ene waɗi lawol hoto heɓata min sababu gadduru min ɗo hono debbo ceɗɗo biyeteɗo maynoma Samba Thiala oɗo ko miñam minen jiidi yo may baba ko Samba Oumar tan Coumba Oumar ɓe jidiri koye nanallaji ɓe jidiri tan koye vidéo ji hay mbawi jokkodirde e numéro uji ɓe mbawi jokkodirde e kala e nafoore e saaha nenne so neɗɗo yiiɗi yiide min ngabbat tan koye lawol ngol ngabbi ngol ha wawa yiide min ha wawa yiilade min yiita e tomin goni ɗo min mbawa jokkodirde e ɓiɓɓe fulɓe gati ko ɓiɓɓe fulɓe tan min darani ñalawma hande o ɗum noon ene wayno hojomaji ɗi koko gasi bandiraɓe kadi ne jaafo yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ene jogui noon mbaɗannoɗen e kala saaha so tawi eɗen uddu ko namdal e jaabowol mum ko onon foof noon jaaboto Dakar e Fouta hol hen ɗo ɓuuri on welde Dakar e Fouta fof to min jiiɗi min mbiya poté amen gati ko wonani min Fouta ko wonani min Dakar kadi ko wonani min Dakar ko wayno wonani min Fouta wonani min ɗo ko ɓiɓɓe jotodiraɓe hoddaɓe jiitaɓe kala e saaha min jeyda e nokku he goto e diwan he goto woni to wiyete Diri Baba to Yeri Male ɗo eko takki ɗum eto taari ɗum ha yettandema ceñaka en Yasin en ɗon ha wuuro Mongo en kala momin jettoto toon joni min beltima namde ɗe eyyi walla ala Sénégal walla Mauritanie hol hen ɗo ɓuuri on welde no Sénégal no Fouta Sénégal mbiya Sénégal walla mbiya Mauritanie wi Sénégal walla mbiya Mauritanie e ñalawma hande o ko Sénégal ɓurani min e Sénégal to neɗɗo wuuri laccire haako walla laccire kosam laccire haako walla laccire kosam laccire kosam télé walla radio radio e télé fof rendi foti yaade sa wiyano télé de mi andata komo jeeɓata Pindi de ɗum noon en mbayno to mbaynoɗe jimol hay sinna ko 1 minute mbayno ɗon moƴƴi noon Allah jarama on jarama toon to karallagal ngal ko mawni men Ndeye Fatou ma sali e om ganduɗa ko Thiatwal woni Signe Mansour tawtorede Amadou Tidiani Ndiaye Tata Leyla e mawni men ɗum noon en beltima ha no fewi taw wonno hoɓɓe men ko groupe nalankoɓe fulɓe
Adamo e Samba Labbo e Dembo e Kumbo eyyi ɗum noon oɗon gandi ko cosaan ɗum noon Allah jarama ko tongode men 5 jokkon kadi e yebde télé mon Pindi TV ko programme uji kesi pol ngoni ɗo mbimi ko Pindi ko wona julago hoynade asman jarani posodirde ko Pindi ko tan ko ɗo foof woni min wi noon Allah jarama on jarama